كركا أبوتي يا مدير مودي كركا هيكا كركا بلدو أبوتي يا مترنو مودي كركا هيكا مور مويل كركا أبوتي يا مدير مودي كركا هيكا كركا بلدو أبوتي يا مترنو مودي كركا هيكا مور مويل كركا هيكا كركا بلدو كركا هيكا مور مويل أبوتي يا مترنو مودي كركا هيكا مور مويل كركا هيكا كركا بلدو كركا هيكا مول موال أبوتي يمترنو موري كركا هيكا مول موال كركا هيكا كركا بلدو كركا هيكا مول موال أبوتي يمترنو موري كركا نمبر دالي سلي نمبر ما تشالنابي الحمد لله نجتال abo wadi ko moƴƴi nadde jokkude annam ne moƴƴi tan kadi wallude mo ala ne moƴƴi wallahi ballodire tan ene moƴƴi no feewi no moƴƴi wallahi no moƴƴi jarama kay an noon kadi ka sagata no mbatta ni e wuuro ngo no moƴƴi no feewi tinno tan yo Allah ren tinno yo Allah wallu d'accord inchallah mami noddiri men kalti ɗum inchallah so Allah jaɓi jarama sar Seydi Sarr mi salmini Barma Calna fof mi juurima jarama Seydi Sarr jarama tey den seydam mbaɗa e tampere seydam no gorɗa aɗa selli ani mbayrindiri seeɗa ay no galle mi wona jooɗiɗo mbaɗa yirlo wuuro ngo tan pour yidde andude wuuro ngo andude wuuro ngo gonga ma mbami bonnananima téléphone ala o ko gayi kay neɗɗo gayi mami noddirmo la probléme o kay jam tan woni jam tan alhamdulillah jetta Allah machallah mawɗum ni ko mawɗum kay ay min de tan fini mi jotta ko mi yaltate wuuro ngo tan mbaɗa no yirlo moƴƴi noon ɓuuri moƴƴude mbaɗa faama wuuro ngo seeɗa wallahi noon kay mbaɗa faama wuuro ngo wuuro saɗa yaha mum tan a andan wuuro ngo eyyi kono sa jooɗi ɗum gorel ala anda ma wonɗo ha koota tawa anda wuuro ngo tawa andani kadi wuuro noon moƴƴu ngo anda ɗum eyyi noon Abou Thiam kam jiɗɗo jewtiden e alhaali galle o nda mbi kala gaɗiɗo mi suudu niɓɓuru wiyatma rendu te no paamirmi wuro ngo mi wiyani galle o no paamirmi wuro ngo an woni jaatige wuro ngo mi yi darde ma ko garmi ɗo koye ɗe balɗe ɗiɗi mi yi darde ma e wuro ngo mi yi darde ma keɗe galle o nane mi tawɗo assu miñam o wi Seydou woppanani mo hay mbuuɗu hay dépasse Seydou woppani min tottimo ujunere yo ya jeere mi haalanma kedi hay hanki ndeke kumtiɗen ɗo ko fof Seydou koko ñamli ɗum o wi noon Seydou o wi Seydou natti liggey makko natti marsude min noon mi jaɓani haala assu ɗum tahi garmi mbaɗ namnoma nda ko assu wi ko gonga e Seydou ko golloto ha liggey makko darto ha Seydou ronka ko tottiri galle makko dépasse calmudi eyyi mi haalanma ay saɗa yiilo neɗɗo ɓurɗo bon jasde yimɓeɓe sa yi Seydou jaggu neɗɗo noon ko ɓurmi yidde min e yimɓe fof ko neɗɗo jogiiɗo fulla jogii fayida an aɗa jogii fulla aɗa jogii fayida ko jinɓe fammindema ay ko mbiyatma ɗo ko aɓe piira gaɓe goofa salo de Seydou ne jogii Seydou ina jogii heddi ko ngel woni neɗɗel maayngel ƴiƴam tan neɗɗo maayɗo ƴiƴam nafata min hoore omo joginimi haalis ɗon min jogori warindirde min makko omo joginima kaali omo joginimi haalis on kam Seydou ko yahat ko omo joganimi haalis omo joganimi haalis te oɗo mbimami Seydou ko bamum wonno jontaɗo ronani de wallahi o ronani wallahi mbiyata ko ronaka fof ko balle puyɗe Seydou ronani bamum moƴƴo wonno kaara sira jeyaɗo Allah moƴƴo juulɗo wonno kumtannoɗo haajuji miskineɓe wonno jinmi ko fammindema jaggu kakon ma wara jaɓɓe pijire kakon ma soɓe mbimini ɓe mbimini wi ha bay mi ala hen hande mi ala hen janggo jagga kakon ma ha tiiɗa eyyi so wona ko ganduɗa hoorema ɗum ɗo hankkadi wonti ko par la force yalta jaltina kono e wonde aɓe mbimani tan e naggam e naggam huccinnameji faywal mara yiɗa haydara Abou Thiam wona ferrade konngol ma ay Seydou
ko resi ko asoy joni wona fissin makko min mi ñamde Dakar tew mo jogi o meeɗa kam nuldude e haydara tew mo jogi han mo jogi joni noon seyduji nana mi ummima Dakar mi naate galle o to yiiɗa ƴettude dépasse fof ɓagga ɗum e doam ɗum no wawi wonde wawa wonde wata jab mi rokkuma debbo ha para mi ñamminan wata jab won o sikkata ka huywere walla o sikkata ka huywere asu o woni ko sikkata ala an o sikkata ka huywere asu woni ko ala fayida nda asu so joguinomo fayida o sikkata ka Allah tagirtamo no tagirimo ni o Wallahi. wiya eɓe punta kam wallahi han wallahi min kay mi haalma min eyyi Allah andi min gondu min mi ƴeewat astu mi ƴeewa Seydou ha para mi wiya Allah waɗi ko hanani walla yadani de ɗum ɗo yaadani ngel ɗo golel ñoof golel ngel ittata e ɓuuɓri wattata e naange e golel huya haya ha tan daña tan oɗo tan nde ɗo firndilde moƴƴere ha daña ɗum kadi donka kadi caloɗa ya jogo fulle fayi armi haalama ayi asu oɗo ha iwdi makko Eyyi. e laadum ɓe jeeya laadum gasi noon imata en no wayi asu gurdam hay makko jiɗo kayni feewa andi ko laadum asu so gurdam makko feewi wallahi ala o dardata koye debbo dartatako hay sa fayi makko guittana aɗa andi o wona kecce walla bonnen debbo bonnen ngal walla bonnen debbo Allah ne seedi bonnen ngal jongal bon way bonat jongal bujiru mam bonu debbo jongal bujiru ngorol mumin ko ɗum jagi par ce que holno ngoron tan bolle puyɗi on ɗum bonni aduna jiya gorel bolle puyɗi ala haydara finani famani ittata e ɓuuɓri wattata e naangue gorel huya haya tan daña debbo gore bone debbo jontaɗo debbo tan mo ganduɗa hoorema sa yii tan gonta koye yebde wona noon watte gorel huya haya ka yo ƴeewo dewol huya haya ƴetta ɗum ha ayo Seydou yo windi mamen bonnungal hangal bona an de ɗo ɗaw ko an taw ko asu ɗaminiɗa a maayi asu kay Sall jaaɓi seerat ma joni ha laaɓa wallahi so wonano dabru neɗɗo ni moƴƴani mi dabrata Seydou min mi dabrata Seydou pour tan asu to mawne won ko yaade Aboutia fayi gal Aboutia ko tottumani ay daro sottani uppu Aboutia be jokata endam ndebal huli kadi walla min ko cuglumi cuhla nyama itno nyande ndi hajo yoba jonno kanko ala ko jogi ho totti hen sande wallahi wallahi mi walli hen baado mono totta en de nyama nyala mo ko wata yo wallam yobo kaaki jene alaikum salam asu Funda madda selli ada selli madda tampere mawdum ni onon ni madir don hulani ko yen woni ko ka way daali lerde hole ala hulani ko gaila on dandi ko nyanta selli ba madda har selli madda tampere ane ko kar tan natta mana don celli kam o susa ko ay ko non kay asu mayri yidam berem mi do anda yehe nangi de wallahi mudo mi mayri non demo tan mi on ni mi yamji ko gonda ni fi yidde indema dum kalda nande suba beda haalde Seydou bibi min ko poddo yaare galle bunda wet burko jodi mi do mi potti wante ko miijoji potti tan badandi wallahi miijoji di potti mi mami mi fintan mi wandani hande ko gal asun tan pamma ƴewyade la na selli ham mawdum ni mayri mi yiri ada wi Seydou leri mata yanno bada an est ce que do hoore niyat Allah mu do Seydou mo do hoore kor kala wana kam mi hoora goni hikka pellidda tan gonga mari hikka horde tinnude lewru ndu ha laaba inchallah Allah jebi kor ka de non don tan mi kor ko non don tan ay wallahi wono do de buusan do o susa kor ka gel suba ha yano ñominiri ne law mono buli mono ñobbi tan o mono wayto tan wallahi fami mi yam ƴewya barma mo me Seydou ay yewta bunda inshallah an he aduma rayi giri ndara ndaham ginnande ayi an andi ko madda an he an ko binda to tem ko non what's this fan mi halama bandiram fu mbudo wi mon hokku dum suhara korka mi yettani nak min ma akalti bima mi fadani ho sama mi fadani de walla jonjo mi wullo dol ha asu ara an kam jidda ko jimmi ho an andi dum ko addi ma madane andu hoore ma sa tottani ham jam min ma kala jamma gallam mi fadani jamma gande mon jon tottara ham te ndar an ko ha jon yimbe fu sa kartede do junjun asu anda an sa ande susa de ma wadde ko min ko do hanta haman ko hakuni men ala hanam kande de malama an jondi da fusti galam wala holdo
he wona ɗum mbiɗa mam tatti fo ha timma mande to tara hande hande to tara saballe ya walla ko jom neddo mo suusade Walla. muɗum sa hande suusade wallam tan mami arto nani buɗum fanna eyi to e jango document e boy fastis tan balɗe ɗiɗi fastis ya an kono heppi koy alhamdulillah nena yes كركا بلدو كركا هكا والموال أبوتي يمترنا ومودي كركا هكا والموال Mami, masha Allah. Dara lana jawde bimami an ka julɗo an ka julɗano Mino, ha ala kom kefe. a waddani ɗon de Hi, kuccira e min mbiya mere komi juulɗo. aha E teñel faari e mbeɗe juula. sa yi ɗum wonko tagi Ko tagi holum? an holno an e ceerno moodi no mbawɗon jooɗorade oɗon mbiya oɗon pusa dewgal astu ɗum holno neɗɗo julɗo kellifaade holno mijorto ɗum wowi komi fewni kono mi bonni ala ko jot mo wi ham noon wima noon cemtowo. ene kalton de nanoɗon koye dow on cuuɗaki on mogginaki noon ɗon jooɗi ɗon kaala on cuuɗaki komin nani ɗo fama wadde ɓor ka haalnani gonɗa ko ñukkindade min. min mi ñukkindayi A ñukkindi kay? ono on cuuɗayi daade mon dow tillinɗon heyey D'accord. Ay mi yiɗi famminde ma tan joni. Mi haalama tan ma ɓoltanma ha laaɓa. eyi Ha laaɓa cer ha wayno midi. Wona joni ko min wi yo Saydou Ba harmin asu. pour holɗum Nafata, aha nafata. ko ɗum addani ceerno moodi wiidema sinno ni astu joguino ko gorko baaɗono ma wadde an ka nanngude yitere ma fawe astu Wona ɗum ni min jittano wiya dewgal ngal bon. jiɗa yo dewgal Ngal dakhñiro. joni an dewgal Ngal ngal lanciro. so dewgal ngal boni an holko fewnantuma Ko fewnante ma gorko goɗɗo ara ƴetta asu kam asu male seede. Asudu woni ɗo ñamata, yarata, fooƴi, tunwi, fakki, nana tan ñiddi, nan hoyno mo ganda horma oɗo elle koɗo woni nder leydi. mbete wona ka bani Elle jaltinade e waade. wona ka bani gorko Eyyi. aɗana jogui ko gasata e aduna aɗana jogui ka rokkirta a tottirta tade astu ko bane debbo tottu ɗum dañana joɗire e dewgal muɗum kono wona wiide yaltini e dewgal mum neɗɗo yo jogo gorko nafowo ɗum debbo foti fanorade koye jam jawdi jam galle mum kono wona kay goɗɗo itta kadi hokkuma so jawdi bama so jawdi miño so jawdi mawni jawdi jam galle ma ɓurata wawde farnorade Allah andi gorko nafowo ma wot joguiɗo jawdi ha heewi taw debbo mum naftoraki hen e dal no d'accord joɗiri ni goppe o jooɗoro noon kaalo haala mi yiiɗa joni ko min dal ko min wi yo Saydou yo nuwerno yo asu yo dewgal ngal bon tan Saydou yo yaadal e wona ko ɗum mbiɗa ɗum mbimi jinmi andindema noon ay kaɗo haala kaktuɗa gubba te guite maɗe e noppi maɗi e kine maɗe e hakkille ma mo ƴettuɗa aɗa watte asso dimmi ko joƴƴina ɗum ɗa an jalta hen ha laaɓa ha wiye cer a humani dewgal sahade seeɗa mi yaltata hen Anani? mami bonnugal hangal bona fanni mi nodda karaw ma bonnugal hakkunde mi joomi fanni ene mi moƴƴi nodda ko karaw mino ma ya ko mino ma mi nodda karaw joni so Allah jaɓi كركا بلدو كركا هكا